Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe rendaɓe diine e cosaan e gurdam aduna on calminama on jettama. Aywa hande heɗen ɗo e Medina Tuwat enen e dendagal almuɓe Ceerno Amadou Tidiane fop eɗen ɗo tawe e nder Madina Tuwal pour yaade jihara Madina Gounass to kilifa men Ceerno Amadou Tidiane ɗum innirte ko ziyara roroɓe. Wonani kala ɓiɗɗo dorowo ɗo woni han mawninde nde ɗo ñalande hitande kala ɗi waɗe ɗum ko yettirde Allah, ko yettirte Allah tigi tigi noon. Kala dorowo ɗo woni yama bisimilla ma e nder almudagal he ɗo ɗo Madina Tuwal han ko ɗo gonɗen. Eɗen miiji noon yaade Madina Gounass pour juuroyade kilifa meɗen. Eɗen ñaagi Allah nde neɗɗo fop wattata hen hakkil e nder nde ɗo yamirore nde Allah addani en, kala neɗɗo yo wattu hen hakkil ɓeyda hen wadde peeje mum, ɓeyda hen wadde doole muɗum, tawa ko doole jaaduɗe e diine e ɓamtude leñol ngol e ɓamtude enɗam ɗam fop. Kala ko bonnanta en ɗum kadi yo Allah falano en ɗum ya barke nelaɗo. Eyyi ko onon gon ɗo ardiɓe hitande fof golle ɗe hono jiiruɗon golle ɗe? Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti Allah e nelaɓe, en jetti jinnaɓe. Neɗɗo kala ko dañi o yettu Allah, yetta jinnaɓe mum. Nde wonno ko ɗum ɗo kadi hoddiro e meɗen, nde wonno ɗum ɗo ko welende meɗen, kadi ko ɓamtare kadi leñol ngol ganduɗa jemma e ñalowma, ko ganduɗa ko ponnoɗen ɗaɓɓude gila polo ko enen jeeɗa ɗum. Si tawi noon en jeeɗama ɗum noon en keeɓi ɗum, kala neɗɗo no wawi tinnorade hen ko seeɗa ko tinni ko. Nde wonno femtide kay to ceerno men Ceerno Amadou Tidiane ko ɓamtare men, ko welambe men, ko gueɗal men kadi. Nde wonno ko enen jeeɗa. Nde ceerno ƴeftata Ceerno Amadou Tidiane yo ardano roroɓe, e woodi ɓe tawaka, siko ko enen jeeɗa hande wadde jiyara. Ngari gila ñande puɗɗen jiyara o e hande ko duuɓi 5. siko hitan fof jiyara ko ɓeydotoɗo. Assalamu aleykum. Mi calmini mi juurima. Musidɗo mon Sira Diawo eɗiɗi kalnon affaire ziyara roroɓe o teddungal ngal Allah waɗani hen roroɓe ngal. waɗi adi ko fof juurɗe ne nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko min Alhaji Hammat Ousmane Diawlo Ba haaltat e inde dental roroɓe foof no ɓe ponno e konngol Alhaji Mouhammad Saïdou radiallahu taala anhu jamil salminde e weltade e juurade e yettude Allah, yettude ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou gawanɗo e ndeɗo awre moƴƴere. O fewjidani hay e goto, o haaldano hay e goto. Kanko Alhaji Mouhammad Saïdou radiallahu taala anhu jami'an yiɗi roroɓe, yiɗaniɓe, ƴefti roroɓe, ƴeftiɓe wattiɓe junngo ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba. Nden awre nde Alhaji Mouhammad Saïdou awno jinnaɓe men nanguide toppitinde jaade ha han ɗum lomti en ɗo eɗen gani e jiyara makko e konngol Alhaji Mouhammad Saïdou radiallahu taala anhu. Eɗen jetta Allah, eɗen jettana julɓe ɓe fofof Allah. Roroɓe mbiya ceerno okkiɓe Alhaji Amadou Tidiane Ba inde Allah e moƴƴere Allah e ndurumndeeru Allah. Ɗum waɗi noon roroɓe ne ndenti ɗo ha Mali, Mauritanie, Gambie, Sénégal fofof no ɓe poti ɓe mbaɗi anniye e nduɗo lewru e nde ɗo ñalande arde ƴettude juurade ceerno men e mawninde ɗum e yettude ɗum e jarde ɗum. Ɗum ko dendagal dorowo heɓɓe arde ɓe ngari, ɓe keɓani arde ɓe longtama ɗo ngari, seeremɓe men janguɓe ngari fofof koye leñol roroɓe he woni koye barke Allah e barke Alhaji Mouhammad Saïdou e ceerno men oɗo joni ɗo jappede mo hande. Eɗen ñaago Allah yo Allah junnu balɗe makko, ɓooyen ɗoftude mo kanko sabu barke Allah e nelaɗo Allah. Ndero moƴƴere fonde ni wande ni yo ɓiɓɓe men kadi dontonde e makko. Assalamu aleykum musidɗo mon Sira Diawo Touba TV Sénégal. O ɓeyɗiɗo oɗo ko Bayel Keɓe, oɗo ko Ali Baro Keɓe. Machallah en jetti Allah, en jettiɓe no fewi. Ko kamɓe goni daraniɓe ɗo commission o, ko kayen ɗiɗo tan gadorina. Joni noon ɓe mbatti hen woɓɓe, kono noon ko kayen ɗiɗo goni hoolaɓe foof ziyara roroɓe ɗo e Madina Tuwal e ziyara roroɓe ɗo e Ñaan e Uul foof. Kayen goni daraniɓe ziyara o, goni
kestotoɓe waɗoɓe commission kamɓe jogui foof kamɓe jogui ñamde yimɓe yarde yimɓe ene yimɓe jaari programme fof on calminama on juurama assalamu aleykum Baye. aleykum salam wa rahmatullah adi fof ko yettude Allah nelaɗum sallah sallam yettude jinnaɓe wonɓe sababu ngal ɗo gollal gawno aduna sa yetti Allah yetti nelaɗo wawto hen jinnaɓe ɗum noon en jetti Allah jetti jinnaɓe ɗo heddi tan ko wasiya sukaɓe en jii jinnaɓe golli koɓe golli ko koye dow gonga e deftere Allah e kadi ceerno moɓe cuɓi o ko ceerno ɓurɗo seremɓe ko seremɓe ɓurani mo aduna fof setti dina mum jaaɓi jaɓani sukaɓe ɓe mbeɗa ɓe wasiyo tinnare ɓe nanga dina maɓɓe ɓe nanga aadi gonnoɗo hakkude babiraɓe ɓe e kalifa o ɓe mbakkiloɓe tinno beele Allah sukaɓe men dona en ɗum tanira e men dona en ɗum eyyi min kam ko ɗum woni bakkil sukaɓe on calminama on jettama commission o ɗon keeɓa hen caɗele seeɗa walla on keɓani hen caɗele e nder yimɓe he e jiilagol ngol commission o waɗi caɗele seeɗa adi ko sukaɓe goni paabaki men e darde he ɗon dagol goho ɗiɗi e yimɓeɓe so gari programme o no yaarini ɗiɗo tan tato tan mbawa ɗum reglude il faut yimɓeɓe gona yimɓe timmuɓe nde ɓe mbawa gaynode programme gonaɗo kono si woni ko yimɓe tato nayo tan mbawa kippude programme garo ɗum waɗi men jogui hen caɗele wona noon to hedde manquede ñamde walla jarde ala ko kewendi yimɓe ndi okkata men caɗele wawde jaɓɓade ɓe ha men hen fof wasa heɓde hen caɗele par ce que min jitta kala koɗo garɗo tawa ko i teddina i ñaami i haari i yari i welti yettoyo ceerno i welti ñalaka ɗomɗaka duwane welto eyi en calminama calmen ɗum en ñowri comme ɓe onen tan enen madina naaɓe ha wonɓe mbaridi madina tinnoɗen ko Allah waɗi ɗo ko fof ko ceerno jeeyi kono wonko Allah waɗani en enen yo jemma ñalama ɗen gondi oɗen kodde mumɓe wonko Allah waɗani en de on nani kadi jangtawgol affaire roroɓe ɗo on mum fano alamba ɗum jaahi ko mbiyatmi dental madina ngal taw dowro waɗe madina nani konngol am ngol yoɓe laaɓɗo mbaɗɗen batu haysi ko yeeso daaka en madina fof jooɗoɗen ɗo yiide kala ko watte hen yiɗanta goto ari to yo ceerno humpu ɗum ko doro o wona roro e fof ngari wonɗo madina ko si rendi tan i ɓuuri ko woni aduna ko yoɓe jaɓɓe jiitodira ɓe nangodira ɓe gona hunde goto yo wiyaki ma waɗa hunde ala kono an yiyeɗa coccodire cuusodiren ballodiren ɓe fof jogui haqqi e gollo e gaccon hakke noon onon noon ɓe radio ɓe ɓe ñaaguima Allah yo Allah reeno yo Allah suuro الله تعالى عنه بمكو سيرن بمكو يمرور من شيرنا أحمد الزاني يمرور شيرنا محمد العاج يمرور شيرنا عثمان بري يمرور جماعة كامب بوب سلمين دي جوراد يد دواد ñaagaade kadi duwaaw kadi yo Allah jab golle ɗe Allah belaaɗo walli en ni ɗo o jogano en ni inchallahu taala haa to haaɗoyta fof Allah yaaforo ɗum jinnaaɓe men e seerenɓe men e ardiiɓe men e koreeji men gardiiɗi yaafooɓe kamɓe fof seerenɓe men heddiiɓe e koreeji men keddiiɗi enen e ɓesnguuji men fof Allah waɗa heen barke Allah suura reena haa ɗo haaɗoyta fof yo Allah jaɓɗe golle haala woodanaani en woodanaani almuudo kono so almuudo nulaama tan ene foti yettinde ɗum woni ɗiɗo konguɗi yettude Allah gasata ɗiɗo konguɗi ko konguɗi yettude Allah en jetti Allah woni heen e baraji e golle ɗe fof ila to iwato woppa toon eno arɗani haa ɗo tawaɗo e ko jogori waɗoyeede fof
dental rawrawɓe o wi eɓe calmina ceerno eɓe juuro ɗum eɓe jetta Allah eɓe juura e nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallama o wi e ɗemngal maɓɓe kamɓe rawrawɓe ɓe fofof ko arde salminde ceerno e juuraademo e hesɗitinde almudaagal e alhaaliiji fofof ko ɗum woni ko addi ɓe no ɓe ngoowi ardude hitaande fof ni e hesɗitinde kadi desndal maɓɓe e ceerno ngal ceerno resduno on fulaaɓe hesɗitinde ngal ɗon desndal e ɓeydaade kadi ƴeftude koye maɓɓe e hesɗitinde e wattude ɓe e juuɗe mooɗon hono no ɓe ngonirno heen gila adan haa jooni ko arde hesɗitinde tan jiɗgol e salminde e juuraade e hesɗitinde almudaagal ko ɗum woni ko addi ɓe e ɓe lomtii heen noon mawɗo maɓɓe ina aranno ina wiye alhaji ñukka on ko madina ñaanato hoɗe o ardiiɗo e maɓɓe duuɓi seeɗa kono noon oɗo sahaa ɓanndu ndu natti hattande mawɓe heddiiɓe e maɓɓe ɓe e tawtoraaɓe ɗo e jonde heeɓe fofof ina tawna eɓe calmina eɓe njuuro eɓe ñaagoo du'aaw e inde rawrawɓe fofof kala ɗo ɓe mbaawi wonde gila e Sénégal haa e Gambe haa e ko taari ɗum fofof no ɓe ngonirno e juuɗe ceerno haa jooni eɓe kesɗitina ɗum eɓe ñaagoo du'aaw eɓe kesɗitina ɗum kamɓe e ɓesnguuji maɓɓe fofof eɓe ñaagii du'aaw nde Allah ɓeydata tabitinde waɗaɓe almuɓɓe o rakka en enen fofof wonde almuɓɓe ko ɗum woni jangtawol ngol o raɓɓiɗi heen ko ɗum ɗo tan ɓe calminii noon ɓe njuuriima ɓe wiima ne kadi ɓe ñaagiima du'aaw e kuumndi maɓɓe kamɓe fofof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillah moɗon no moƴƴi yettode woodani Allah juulɓe ɓe fofof wonko Allah waɗani ɗumen e ceerno jaaniyankooɓe ɓe fofof wonko Allah waɗani ɗumen e ceerno ɗum hay sinno wona askitiniiɓe e dental heeɓe onon rowrowɓene wonko Allah waɗani on keeriindi e ceerno meɗen oɗo sabu ko ceerno Seydil Haaji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ƴetti on resndimo ngal desndal
ɗo ngal resnaaɗo e ngal tiiɗi ɗon kala jaɓɗo tiiɗde ɗon kangal kam e ngal tiiɗi ɗon kala mo fittaandu walla mo seyɗaane walla mo aduna dillini haa ronki deejde e nder desnal hee desnal ngal kam ina woni ɗo wonno ngal waynotaako to Allah e to nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama ngal waynotaako to cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ngal waynotaako ko ceerno desnduɗo o ngal waynotaako to ceerno desnaaɗo o ɗo ko enen resnaaɓe ɓe ko enen cippirta e koye men Allah walla en mbaawen deejde e nder desnal hee kono desnal ngal koto Allah ngal woni koto nelaaɗo Allah ngal woni koto cheikhana Ahmad Tidiane ngal woni toon noon kala ko woni toon koko mawni koko teddi alhamdulillahi rabbil alamina wadde oɗon foti yettude heen Allah oɗon fotine kadi yettaneede heen Allah Allah ko kañum feccata geɗe dental ngal kala ko woni heen e moƴƴere ko kamɓe fof ndendi kono e nder geɗal hee gooto fof e ko heertinana ononne ngal ɗo desdal ngal ceerno mawɗo waɗi hakkunde mon e ceerno ɗum ne kadi ko geɗal mangal ngal Allah heertinani on wadde yo ɗum ɓuuɓ on yo ɗum ɓuuɓ on hakkunde mon e makko e ndiɗo mbaadi e oɗo sifa yo Allah juutnu ɗum kala mo Allah rokki to ɓernde mum e to haqqille mum deejde e tabidde yo Allah ɓeydan ɗum kala mo fittaandu walla seyɗaane woni e gollirde ɗum ina bonnana ɗum yo Allah heɓɓito ɗum heɓɓito kadi kala juulɗo bisimilla moɗon no moƴƴi on ngariiɗo ngowɗon arde on ngarani kadi ko ngowɗon arande sikke alaane kadi on keɓat ko keɓanno ɗon walla keɓon ko ɓuri ko keɓanno ɗon nde wonno Allah ina jogii ko ina ɓeyda omo jogii kadi ko omo ɓeydira tawde eɗen kucciti e makko eɗen jiɗi ɓeydaneede eɗen jiɗi kadi ɓeydoraade en ngari haa e yeeso ceerno te alaa ko ɓeydoowo en inchallahu taala enen fofof tan ɓeydoɗen tiinaade e diine o tinnoɗen e sunna nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama tinnoɗen e laawol cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu sukaaɓe ɓe fofof yo jaggu wirdu ndu ɓe tawta mawɓe ɓe to jamaato ɓe njuurdida e maɓɓe ɓe mbirdida e maɓɓe tinnoɗe kadi e jokkere en ɗam hakkunde mon e koye mon e hakkunde mon e juulɓe fofof tinnoɗonne kadi onon sukaaɓe ɓe e dillinde sababu itta haqqille mum wiyana yaha to leyɗeele to
yo dillin sababu ɗo e nokku he geɗe tati ceerno ina duwani en duwaw makko ina jaabi so en ndemi ina barkina so en julima ina barkina so en gayni ina barkina mbattende ɗum haqqille tan haqqillaji ɗi e jaagol e ladde he gonen ɗo ndillinen sababu eɗen ndewa Allah eɗen goni sunniyankoɓe eɗen goni tijaniyankoɓe eɗen jokki enɗam eɗen ndillina sababu e yeeso dagingo Allah uddita newna yaña ha yaaja so Allah waɗan en noon yo Allah jinnan en sababu dendinɗo en ɗo o yo Allah junnum gurdam ceerno ɓeydanamo cellal e sembe oyon arde ɗo e ɗiɗo sahaaji e oɗo nokku oɗon tawamo ɗo oɗon janto omo jaabo omo duwo Allah ina jaabo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يعلى جمال ان وفندنا انتم enen e ɓesguji meɗen fofof e tijaniyankoɓe fofof e julɓe fofof o rokka en wonde heeriɓe almuɓɓe cheikhana ahmad tijani radiallahu taala anhu yo Allah yof ceerno e seeramɓe makko jofdi moƴƴiri ndi o haandiniɓe to makko yo Allah timmin anniyaji maɓɓe e dental he tijaniyankoɓe he e julɓe he e leñol nelaɗo Allah fofof sallllahu alayhi wa sallama e aduna he fofof sabu barke Allah e nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam e sabu barke cheikhana ahmad tijani radiallahu taala anhu e sabu barke alqur'ani alazim e barkeji ceerno men e seeramɓe makko radiyallahu taala anhum jami'an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وسلم